kadi fof ceedir kase namdima ɗo ko fate njuumiri ko nafata hol nafoore mum sukkara njuumiri sukkara keddi ko seeri ndum ko fewnata njuumiri men gartu heen eyyi nde deftere noon waɗi ɗum ko gorko gooto no wiye Mouhamed Mahmoud Abdullah ko mudarris ulum al qur'an bil azhar ko jangguinowo science gueɗe ulum qur'an science parte qur'an e nder université al azhar azhar ko université mawɗo noon égypte fi jamhuria misr al arabi deftere nde ɗo ma jibinda hen khayru dawa'i ko ɓuuri moƴƴude safara mo allah haali nuraɗo allah kadi haali fi sum ɗo ina jeeya hen d' abord wonko haali laayi e basal wala asal allah haali noon ko al asal nuraɗo noon addi habba sawda kono noon eɗen gandi laayi jangtama e qurana basalle jangtama toon concombre en fof jangtama to qurana e so jii taw sabor haade ɓe jaadi tato ɗum ɗo allah wiyi to qur'an ñaakiɗi yahruju min butuniha sharabun muhtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas yahruju min butuniha ina yalta e deedi ñaakiɗin ɗon sharabun jaram mu limbam muhtalifun alwanuhu ceertuɗam mbaadiji fihi shifaun linnas ina hen safar bani adama jeeto simore wiye suratu nahli les adey aya capanɗe jeegom e jeenayyi wa hasa charabu rabbani ɗam ɗo charabu rabbani ko jaram alliyankewa ja'ala al haqqu taala fihi shifaun min kulli daa allah waɗi hen joomira tidutoɗo waɗi hen cellal kala ñaw waqtarana bil qur'an min hadise rasul sinni gurano kadi e yewtere nduraɗo wi aleykum bi shifa'aini al asal wal qur'an miɗe wagguino yon toppito safruji ɗiɗi gueɗe safoji ɗiɗi jumiri e qur'an jumiri wal asal qatilu lil microbat jumiri ko hunde warore ko wiyte ko microbaji honno en waɗi أكثر من 80 من السكر والأبيض يحتوي على الماء قرن بكون بده هنديم والأكسجين القاتل للجراثيم الغني بالبوتاسيوم أكسجين برو الماء والأكسجين القاتل للجراثيم وهو رفع ميكروباجي كده الغني بالبوتاسيوم إن هي كده بوتاسيوم نجحين جورنون غرفتين غايتهم sen kaali mi haali naane haade men addata njuumiri katen ko faate laayi e basalle en kala ko njiiɗa ene wuura ko juuti ñolaani firti ko wonko woni nder toon matiére baro microbaji wawa naadde hen bona ɗum dalil njuumiri ene jooɗo ko juuti bonaani basalle ko noon laayi ko noon tesko ɗen feewi ko haalte ɗo ko ma gattude bandira tedduɓ oto teddirde wonade afrinaɓe ewe njehen to simoire mbiɗen nahal ñaaki les abeyi hono jogiɓe defte français qurana fira e français qurana fira e defte he foof anglais espagnol german français hay pulare pont fira hen nan fira ɗemɗe kewɗe qurana wiyete ko les abeyi simore ñaaki holko allah haali toon owi وأوهى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون أوي الله وحيما o longini oɗo aw ha o longinde wonnoon alwahyu has ko wawi immade allah gasa jibril fade mouhamad sa sallam walla fade goto e nulaɓe koyno nulaɓe wona annabaɓe ɗum woni aw ha wahy kala no hawa wa aw ha o hewino onna wi aw ha ila ummi moussa o longini ummi moussa
yo wi ko wawha rabbuka, longini joome longini ñaako ko awha rabbuka ila nahli, oɗo waha awha wona wahyu Allah witaki wahyima o longini holli ñaako awi ñaako ngu an ittakhadhi min aljibali buyutan, jaggu mbaɗa cuuri maɗa e kaaƴe min aljibali buyutan, immade kaaƴe mbaɗa cuuri wo min ashajari e luure leɗɗe, Allah hakkunde gay mbaɗa toon hoɗorde ma mbaɗa toon joomiri, so ɗum ɓenni womimma yaasum e ɗum koɓe pewnata koyno rungeere rungeeji woni ko pewnata mbaɗa cekkon cekkon morla ɗum wayno morla ɗum wayno ɗum woni gudde gudde ñaaki ngar pawɗ ndu likki ñaaki ngar koɗe hen woni womimma yaasum. Caggal o summa kuli min asamara kuli min kulli samarati, so ɗum ɓenni ñaama e kala ɓesnoje. Ñaama kala ɓesnoje samarat fasluki ndewa subula rabbiki, subula rabbiki turuqun mudallala musahalatun, laawol ngannduɗa Allah newnanma ɗum, la tadillina a majjata to njaɗa fof artata haa to konnoɗa ɗum, wala tahtaina tariqa fi zihabi wal ayab, a wofata laawol ngarta njaha ali e retour, ñaakongu yaha ali e retour taw majja hen to immino majjirta ɗum ɗo immino ɗo. Ɗo wi fasluki subula rabbiki zululan, ayi oɗo zululan yani e mudallal musahala musallalatul musahala ka newnanaɗa ɗo eltanan, usluki turuqul mudallala ta majjata aɓe mata, o yahruju en jalta min butuni ha deedi majji kanji ñaaki ɗi sharabun njaram muhtalifun alwanuhum, njaram ɗam ngannduɗa muhtalifu alwan fihi ina majjam ɗum limbam ɗam njumirndi shifaun linnas safara wonande yimɓe. E bon ƴeweɗo bandiraɓe, to Allah wi ittakhadhi min aljibali buyutan, ko ñaakongu e udi addaraja al ula oyi ko de kaaƴe e leɗɗe e ko yimɓe pewnata njumir noon arta bandiraɓe. Haade men naatde njumir taw e njehen to suratul baqara, ƴeen ko Allah haali toon e ɗeeɗo geɗe to annabi Moussa waɗino yimɓe ɗum, ɗo ngannde Allah jankima laayi e basalle to simore baqara aaya capanɗe jeegomi goo, o wi toon wa id qultum ya Moussa lan nasbira ala ta'amin wahidin fadu lana rabbaka yakhruju lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, wala ko wi bani israil tiiɗi koye nde mbiyani Moussa min yeeyi ndeɗo ñamde natti yonde min jiɗa nde ñamde min jiɗa min mbawamum natti wawde mujjan kadi ñamde tan hunde wotere ñande fo Allah lan nasbira min muñata ala ta'amin wahidin, joni mbatten hudani fadu lana rabbaka remal gong noddamin joomim Allah ma o e kamɓe ko gitten koye meɓe yahruju lana o yaltinan min mimma tunbitu l ardu kala ko leydin funna min bakliha ligimaji mum wa qissaiha e concombre qissa woni concombre wo fuumiha fuumoɗo woni soum loga al arabia wiyata ɗum ko soum wa adasiha wa basaliha basalle e layti mum e basalle muɗum nuraa ɗum jamfima hunde wonde ne wiya alhabatu sawdao qala alhabibu mustapha nuraɗo Allah wi cuɓaɗoon mamadou cuɓaɗo wi aleykum bi hadihi lhabati lsawdai fa inna fiha shifaun likulli da illa lsam wa sam huwa almaut rawahu lbouhari, o wi kanko nuraɗo mi yamiri on mi waggini on ndeɗo abbere ɗeɗo gabbaleje nigila mi sikki wiitema e gartunon englais wiyata ɗum gartu ɗum fa inna tabiti fiha ina e mayre shifaun
سفارة لكل داء كان يو إلا السام سوانا مايد. والسام كن سام هو الموت. ولكل داء في شفيها يعني شفاء إنها سفارة لكل داء كان يو نو باور وندفون إلا السام سوانا يوم مايد ولا مايد. ويقول والسام ما كن سام كوبيته هو الموت. رواه البخاري ما يدري له السفارة مندي. دونك ورا ضوء القرآن العظيم والسنة المطهرة إيدو لم ير القرآن هكينكو السنة لابدو فإن خير الدواء ومجدي لك ما أقره خالق الأرض والسماء كون تقل ليدي أسمى نوجي وأنزل في كتابه المبين على رسوله الأمين محمد السيد المرسلين صلى الله عليه وسلم وجبندم دفتر ما كنا لا كنا إبراهيم على رسوله الأمين إننا المقال محمد سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم رسول ونجاء الحق من الحق قوم إمي ما يقوم غير قوم فنقولون قول فصل كذي بطن كلاج محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ونا كوبيلا شنو مهالهم بابلا كوبيلا نو لا ينطق عن الهوى وميلا حال دي بلا فهو يعني حق من حق قوان إما دي قوان علمه ربه علام الغيوب عند نمدنك جومكو قند مرنين وما ينطق عن الحق إن هو إلا وحي يوها علمه شديد قوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فخذ الله كان قاب قوسين ادنى ونحن جاري ما تدون جومير وديك ديغريجي البردي جومري المفور كل يرت نياك تو جون نلا ينتاني المدي كون البردي كاي جومير غوند دو كاجي دي ندير كاجي كاجي مول كوين الفين امالايا ان كل من جارو ان كاجي جسن مول كوين لا اساب ولا دون كاجي جندي وي نياكو دبي درجه الاولى njumir gonde kaaji woni darajal ula premier degré buru mujjil njumir ngar lobbada ni lobbada kono burti kan njumeji de to tawna ton serti ton laabi jungone do fa yahata ton fiini tan ledde dum do nyaako feno worum tono wilti juuka ka ridda ka ya ko do far force ali takhizi min aljibali buyutan ay go su binni kaaji de ونجوم من تلد ومن الشجري الدرجة الثانية دقري ديزيم دقري هو كو لد دي تاو كده نياكو ولا تاني يتون خوري سوغا كريد داكا ولناكا وداكو كا سرناكا سوكارا سورو بني مفو بني دقري تردي ومن ما يعرشون سوران كام نوكم جياو كو بمبرر كو بفونت ما يار كو راهن وناهن سوما كلي نيام نون من كل سامرا لد ايه نيام يعني ألحم النهل إلى مصارها وعرفها كيف تمتصل ورهيق الأزهار هل أندني ياكو هنا فول يتبوتو رهيق الأزهار نكتار بينيل نكتار رهيق رهيق مطوم فوليد فولي وتخرج العسل الذي فيه شفاء ويلكن نون هنكدي نجو ميري إنغان لا إنهن سلب نون إنغان لي نجو ميرتو wadi ko degreji ene certi ndumri ndumri wonde do ladde tula helar kaaji de gunto o woni premier degre rifteng ko wonde ledde ko luure ledde haa hakkunde gay nyaako ara wada don hodorde mum so dum ban kaama ndumri hankade re hen non ko ndumri yimbe fon certi dum na ene mbar don rungeje yaarshuna mun ko mbar cekkon tokason mar dum bayan dum woni mbar guddi guddi nyaay ko de hen gay oru non punta nyaaki badal hin charal won gadde gadde hanga dungu bani arna ti hen wonen do kay suka raj gere godde non hakki nan hanka natti wonde ñoomi dabe yi e nyaaku doni man gar e nyaaku nyaaku allah wadde dum mudum gede kawni ay wonno nyaaku kala jida kullel kala kullel kon jida kullel fo kullon ndiwri mu haale kullel wul godde boy kono yimbe bayni sun jogi lugaji mun kala ina pamdum jogi signu jasu kala tangala dem de kon jogi le signu di pamdet wano allah wi ta qur'an
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم وما من دابة في الأرض أنا الكلا كن ربع حيليدي كل الكتاجات قيار القيدني كبافتا ولا طائر ولا نديوري يعني في جب السماء نديوري نديوري دو أسمان بجناحيه ببجوم يطير لي ان دور بجناحيه ببجوم كن فوانا نسونا الا امم امثالكم ونسونا كل ينيب نكون من نكون يبني ان جوجي ان فام در ان حال دا ان ود سينيوجي دين فامتا من غردوني غدندو نياكو سو يي لدي اكيرو غير مردوي كانتو نياك جوجي كو نجبودي ني غاندا بني ادم جوجي ني الا كو يمبي ñaako jogii ko mbiyeteemo yasub ɗum woni la reen mawngu jogii ko soldateji hurras wole garde jo gardeeɓe wole chagal umal woni les ouvriers ina mbaɗi heen ko gollooji ɗi heen ko santinel ndarato jooɗo so njii huunde ko paamani neɗɗo ari njii henndu ndu jiida e ndu anndunondu ko yeno lati a maayi so a wirtemo jogii lati aan maayi mbaɗi santeli ngar pirlo ɗum wonde soldi ɗi nde ma ha attention ko arata ɗi palo yono comme militaire uji sudda sudda ɗi piɗa haɗi tampa par ce que an addi henndu ɗum ngannduɗa ko an addi bone aɗa wawno wirta ɗumen na kono hay ɗum sa faanima daɗata sa renayi sa wiya sokitoɗi kono sa wonde lati a guureti sikkata ma tawni ko wala piiri woni heen tappama ɗi piɗa ha bone ñaaki nen mbara bani aada woni yimɓe sahaji narta bandiraɓe tedduɓe ñaaki e ngarani njuumir tawde ko njuumir paaɗen ñaaki mbiyon waɗi soldateji ina waɗi chagal chagala liggotoɗi golle zouvrier ñaako ɗakkitimɗoɗe jihe zouvrier jihe ene jiiloyo e jiilotoɗi ñaamde boom so ɗin jiilo jihi ñaamde dawi ɗo piidenɗo moƴƴiri gartat kaalta holno ɗi kaalirta ñaagu so ari ñaako ngu ari watta ko o wambattuɗe gondi ɗo tan waɗa ɗum comme witni ɗu comme mami fotɗo joni deftere mi fotto on mi fota mi nelda ngu rewga refta ayno wiit no wiit windirni ɗu fullo yimɓe ñaakiddi ɗi wona wiitni après ɗi mbiya ha ode addi habaru ɓe ndewa e maggu so nde maggu noon alors tan ko holliyaɓe to yiiti ndiɗo piini bindi e ɗum noon so ari ɗu ama ngamri dairia cercle ni so tawi noon masdaru alrida ala masafa tokil al 50 métre ɗum noon so tawi to ngu yiiti ɗum ɗo wonɗa ni fodde 50 métre ga toɗi koɗɗo tar ɓusu nahla alkasifatu ñaako jiitungu jiitungu masdar rahiq to ɗum ɗo wonnekar woni ɗo to piindi woni ɗo ngara ɗu ama e dow majji rags dairia to njuumirde to ñaakiji ngoni ɗon ngu ama ɗum waɗa daira kono cercle alors ndewa e magge noon e woni hen kadi so tawi masdar source togo yiiti peedi no woɗɗi feewi ɗum kadi ne jogii maale muɗum so ari yettima ñaaki filtori waɗno comme ramsu numéro 8 ɗi cukko e mum ndewa e muɗum ɗo ndewi muɗum noon alors ɗo ɗi jiitoya han kadi e jiitano han kadi e njuurndi to woni to man fodɗo jooni nelda moɗon e ñaako nguuno waɗi ɗon comme non addu jooni foto ndaaron nguuɗo ñaako mbiyeteemo renna en kaali gardeji soldateɓe santine yahoɓe njiiɗo ko ñaame e ornoytoji jooni noon nguuɗo ñaako engo wuuro duuɓi jeetati imma duuɓi jeegom ha duuɓi jeetati ko tagi nguuri ɗiɗo duuɓi ganduɗa no ganduɗa ɗi e ñaaki ɗi e ñaaki keddiɗi ɗi hen gotin fo wawi wuuri tan ko fodde ñaaki keddiɗi ko balɗe fodde e balɗe capanɗe tata heɓe balɗe capanɗe jeenayyi tan ɓe jiiɗi anduno hol sababu ɗo won kongu ñaama ɗi to ñaamata ɗum woni wiyete ko hol ɗum zélé royal ɗum wiyete zélé royal resa umalikaati naali
ñamre o zele royal kan ngur ñama dum tagi heew cella ngur fu dubi yele dubi jegom ha dubi jetati nganda hin la yata da umra nahr al adiya 30 ila 90 yawman bainama tukon sun wuri dubi jetati jegom ha jetati di kedidi ba wurde ko buri dubi e buri nyelo ma balde 30 ila 90 yawman nyakidi di bayna wurde ko balde capanɗe tati walla hay balɗe capanɗe jeenayi ene famno yotto temden bo ɗum noon tagi ɗum ko ñamata ko wiyte ko e matiére goto ene wiye zélé royal hikke wonde mem ɗo fodde ma dahol ngal mandalngal ɗo dingire ma dahol ngal dingire kalmi ko woni zélé royal. Zélé royal ɗum woni sayiyande pharmacie pharmacie a wiɓe zélé royal ɓe dokkete zélé royal kono waɗi koy des ampoules way kono ampoule añi bivable ampoule bivable helat koyel ngel mbaɗa e weer ɓeyda hen kosan walla ndiyam jara seerni taw ñamde nde e mbiɗo la yujadu abadan ayya fariq bayna nahlati almamlaka wan nahlati alamila bal inna tariqata altaghzia faqad tajalu minha malika ko ñamde ko tan ayi ñamde jumiri kaani hen kadi ko nafoore jumiri jumiri en mbi ñolata yawata ñolde kala ko ñolata microbe aji mba nadde hen e jooto juuti jumiri joƴinam ɗuma gon lebbi jeegom taw waylaki ni pourquoi ɗum ɗon joƴina ɗo maaro ma walla tew hande janngo tan ufa beddoɗa walla kosam sange beddoɗa jumri nayi gueɗe muɗumum ko woni toon ko diddal haywa diddal microbat walla bactéria ko contre e bactérie mba nadde hen ko noonne kay laayi so jooɗimo juuti ay hunnata tawi basalle aussi ko noon cellal jumiri wonde cellal allah haali en gasna en mbata arta hen goɗɗum allah joomiri aɗa haali e qur'an nunoɗo allah haali ko ɗon mataon mbawɗen haadde donc joni heddi ko mbaɗen ƴew docteur goto mi ibnu sina kanko wi kala no jogi juuɗa subaka mi holɗo ɗo hunde fayide mbaɗe fayide hunde wadde fayide subaka foof tashribu milaqatan sahira ala riq subaka foof ƴeewa kuddi tokkusile itta e limbam jaranke ala riq ko woni azin riq ko woni firti ala riq ko adide aɗa ñaama ko aɗa yeeta sa fini subana haadema wadde hunde foof sa sulmima tan a wufji muɗuma yo adoye reedu ma ɗum woni sarabu l asal milaka sahira mina yani ala riq riq woni tuba ko mbiyata agin ayani hay soɓamya ƴiƴam joni docteur wiyamako ya ar taw a ñamani hay batte ɗum woni ala riq sa tiɓi ala riq gara taw ko a ñamani a yarani hay batte meɗani ibnu sina wi sa worindani maayi holɗum mayi guiƴen mawna mbattaɓe hen jiya juuɗen signe nawa nayiwa okkos taw an aɗa heddude taw hunde taw e cukako maɗa hunde no foti foof an ɓurtaɓe kam sellude sa worindani ñabbuji kewɗi a yiyata ɗum a wonan fewon ɗedde mentana mbatte hakkille fewi subaka foo tan loɓɓoɗa jumiri fodde kugguyel tokkusel kaf ha sokkil hewan seeɗa tan loɓɓoɗa ɗum to ko ala riq agin taw ko a ñamani hay batte ɗum sa wondani yawmi yan ñande foof ma yi ɓanduma jiya hen cellal kadi ma yi guiƴen ɗe ganduɗa hen ina nayi jeehi juuɗe no mbatte signude ande junngo woni nayeɓe so mawni jita juuɗe ciñe jiiɗe gusto gueɗe baawi ko heewi changede maɗe kono saɗa waɗ ɗum ñande foof ina waɗa reculé suyi hooka taajiiɗo suyi hooka arta ɓe mbiɗo e defte nde innal hulamal maleki zélé royal howa al gazau l kamilu naadia fi jamii l asqam wal amrad zélé royal kañum woni ñamri timmundi bawri e nafoore dendangal ñabbuji
والأمراض، أسقام والأمراض، سقم النيو، أسقام النيو بوجه الأمراض على التقريب. كان يبقى أن هو الإكسير الذي يوفر الإنسان قوة كفاح ضد الأمراض والهزال. كان يبقى الإكسير دوكو بني آدم سنبه باللوم الدفاعس عند بندو ونكونتون والدفاعس سميكو بناتي بندو ماجوني كلنا نتوقع يتقول بالبلان كريات الدم البيضاء لدن كباي نيوه سور نيو دي بولي نيو نيو يي سو تي نيو بولي ني هانك ني دفولي il faut ya médecin recommander ya yardum ha banduma ka datto kon do so tan yar njumir ko kifa jidd al amrad ko dum contre den dangal nyabuji kon mo rizaul kamil kan njumi kadi in yaay sa nyami dum atti banduma yaay tindi dum yaay si baade gida nyami da jodo joni e rujje fu kon dum sa nyami wonta air wala chapan kelke minute ya banduma heba faido wala won bibe sayidi mbada tandani tasna wal min kullu yawmin 10 wa 15 miligram lil balighin 10 a 15 miligram lil balighin wonande les adultes yimbe mawbe bama nyene fof 10 a 15 milligram lil balighin wi a 5 milligram lil asal wal awlad go ayba joy milligram wonde sukabe el awlad sukabe muyna gonon yewe nyaaku ngul ganda ngu nyaametan e furi ganda nyaaku ngwanda nyaameta zeler wayalo ngun en bi nan wurata mo balde chapantara hebbe balde chapan jene ku buri hew bainama al malikatu allati tataghazza bi hadha al ta'am ta'isu min 6 ila 8 talmat ngun wura fodde dubi jeegom ha dubi jeetati dum tagi non kon nyam dingu zeler wayal kuti ko zeler wayal wannan go decide or njumri walla jihazul azri almarid ina walla jihaz neddo musallano ala almuqawamati bisur'a wa dhatal yai jidd almikrobat contre les microbages wal asqam nyabuj ina walla bandu feegum ko yaawi contre dadangal nyabuj joni hono gandita njuri mujiri en njuri mo jani saare njuri jeyo njuri so tayi kam wadde hen fidi lobbo mo jani pa kan bonna dum nyaako non njuri bonta dum joni non bama kuddi to sel chuuta itta njuri chuuta sa suuti wata gaare dum tajara yaran yeta kono juppo sa suuti don jeta no juppo kon tadi dirta yin ko mo jiri fi kono sa arin jumla wani na lubima wani fidin ma suti wal kudi fa suti kupi don don din ko muzayyaf ko wadani falsafi ni wadani jumla mujil din ko tazi muzayyaf ni wada falsafi mojani maka bandira bon bandira tudim jumla mojye debute din ya ba tampuri situ non wana jumtan non ko mim do ko rizaul malikat zele royalo in nafan fiin wonde woni nyabuji donc na cilu in hen in usta yani ko yito sartan cancer won doctore be bibi ko badul atiba shahiri yani ashahirin fi amrikatayn wa fransiyin wa rusya docteur be ala américain et français et russe nabe be tougni ba ibhas ko ina vittu mabbe vittu jungu non te vittu dum vittu gohol ko adribe resultat mimman yusiru bitanawul ghizaa al muluk la yusaw bi sarqan
o wi ko ɓen hebbinoɓe ñamde zélé royal la yusabuna bisartan, ɓen keɓata cancer, wala siyama almuddakhirin, surtout noon waɗoɓe fimoɓe. Andi fimoɓe bonsumi jawi bonde ɗum noon fimo saɗa fimaɗa liggora utilise kadi ko wite ko jeeɗo ñamde kala joni zélé royal o, ɗum ɗon walla wonande timmede timmotoɗo simmi moƴƴani noon. So tawi won keɓaɗo sardan cancer, wastamala alghisa almuluki bi juratin kabira muddata min azaman falaw hasdun kabir fi shifa wala siyama ida kana almardu fi ibadihi. O wi ghisa almuluki zélé royal saɗa ñamano bi juratin kabira no moƴƴi tawko mudda min azaman ko juute zaman aɗa jogui sens mawɗo, falaw hasdun kabir bisifa aɗa jogui sens mawɗo silluji, wala siyama ha tengten so ida kana almardi buɗi, si tino sirton soy ñaw o ko fuɗɗoto taw wona ñaw musmin, ñaw musmin woni ñaw ɓoyɗo duumiɗo en jogno inde français mi jiiɗi maran musmin e en jogno inde mum diko jijiɗ. Ene moƴƴi kadi wonande li marda sul yimɓe ñawɓe tuberculose en geɗe kewɗe wona ɗum tan bon limpi ñabbuji kewɗi en galata hoto haala ka hewde e oɓe jangtino e deftere he ñabbuji ɗi ganduɗa henna zélé wona jumri tan de jumri wonde zélé royal seende jumri e ko gotum nokko noon kañum foof koto gotum nokko noon zélé royal wayi kon ko ranwi nanayi sa jumi ñaako joni ñaaki son jumi ɗum beeɗi ɗimon jito muɗum wayi kono mburdi wayi kono kosam ni wayi kono kaarami ranwi o wiyte menda mbiyeto guile yilal menda mbiyeto pulaar mi ɗaggiti guile yilal mi ɗaggil yile ɗum ɗon woni hen noon so ñaami jumiri teskoɗen fewi kewi heeɓe deedi musaɗɗi won won kadi yimɓe organe fotani kan jiiɗa yimɓe ene ñaama woni hen ñaama jumiri ɗoɓɓoɗa tateedu ma musa yimɓe fotani surtout sa ñaami guilil ɗe menda guilil wiyte menda hunde ene ranmi wi tal koye beɗi he woni ɗum ɗon wiyte zélé royal ko seeri ko nanɗo ferme singaji he e somi dañi ni ñande mi fotino menda koɗo nel dow menda ko digala gongal min fot paquet o mi nelda on ko hunde wonde koye bur waɗi koye burlaji aɗa yi paquet gom waɗi vingt ampoule bivable ɗiyen ko 30 ɗiyen ko 40 sawi pharmacie ngawi zélé royal maɓe dokke waɗi go ampoule aji mbaɗi 30 ampoule aji capantati walla capanɗe joyyi walla nogas sahanon changement climat sono waɗa koyeno dabbude sertai guuleko sertai ɗum ɗo utilisa kono kadi hoto duuma hen kadi hoto nantan ene moƴƴi duumoɗa hen kadi donc eɗa yaaco ala a waɗaɗo fatata ma yiyamina zaman lartoɗa koyno a fayi e koye mabɓoji kewi yimɓe ɗojjani isla changement climat ɗi ɓamoyaɗi ay ga e europe ene jogui so dabbude ari joni to fani ɓe mbi yimɓe ya pikkir vaccin goto ɗum ɗon wiyte vaccin o donc pour contre grippe hasa vaccination saɗa tan aɗa ɓama zélé royal o ina wawi danduma bone ɗiɗo ñabbuji zélé royal o ne danda ñabbuji kewɗi jumir hoorem tan duumo tan e wadde mbimi ko ñande pop wona min wi noon ko ibnu sina wino docteur ibnu sina janggo ɓaara beɓe foto gandi ibnu sina ko tabib ko philosophe ko tabib ko philosophe kadi ko docteur ko philosophe oui suba foo ya teddin tan suba foo jara loɓɓata jumi fodde kudduyel tokku seeɗa noon hoto hebbinguel kadi ha ɓurta wonguel tan ha ganduɗa guel fuɗɗima hewɗe sali bedda e hunuko maɗa sa worini ñande fo ala reek noon o wi ko ala reek woni a jin taw a ñaman he batte ma heeb kellal ma jiya guiƴen jiiɗa nde jiiɗa guiƴe mbadda guiƴe fo an ma taw an guiƴe ɓe wonko ɓurma nayiwde jiirɗa guiƴe fo ma taw guiƴen ɓe ɓurma nayiw ɗum ko hunde mbaɗi ɓe mbatti ɓe jeewi komo docteur ibnu sina o haali ɗum bandiraɓe ina wawi kadi windana men en goɗɗata no fewi dartinde jonon narta kowoni ko wiyte ko zélé royal kañum koni waɓe mbi zélé royal ko ɗum sa'ilun gisaiyun samikun labani ko ɗum ko ɗum liquide ñameteɗo kono ko tekkude seeɗa wayi kono kosam ni
woni koye nder ndumir hen. Fewntama noon ko sigaru nahli, e ñaaki gonɗi sagataji ɗi tawona nayi wuɗi ñaaki ko ñaaki ñaaki jaari tan ha nan kadi woni sagataɓe ko ɗin ɗin fewnata ɗum. So yiha ñaaku nayi nayi wiɗi ɗi fewnata ɗum noon. No pamita ɗum ko ɗum woy kono kosam ni ina ranwi kadi ina tekti ena koye kono kosam ni. Saɗa utilise ɗum noon ɓuuri moƴƴi mbadda hen ko wiyete ko mbadda e muɗum hunde koyen kosam walla ndiyam nden keɓata nafonde, wona tan jaggude tan géli royal ɓolo ñamira noon. E man ƴeew toon ni wonto ponnoo mbindande ko page 11 hello sappo e goho matam fotan walla nel dongo joni joni alhulamul malaki ko wiyete ko hulamul malaki man jimno joni. Kadi bandiraɓe tedduɓe, ko wiyete ko géli royal bonnatani aade hay batte so tawi haali poɗɗa haade ɗo innama saliku axe adwetin adida ɗin jogui ko wiyete ko les effets secondaires ɗum ɗokonɗum ala effet secondaire ɗiɗo ɗumɗo ala ko wiyete ko mafailu sanowiya e jumin waɗi vitamine uji kewɗi vitamine witto hokki mi tabbiti hono hono hulamul malaki géli royal waɗi vitamine uji vitamine A A1 A2 A6 A2 B non waɗi A e BA B2 B6 B12 de e en jogi kadi gueɗe kewno toon man fotɗo mi neldon bandar tedduɓe daron ƴewon ko woni e nder jumri koɓe kaali ko. So tawi noon winde nde feewi moƴƴi wona min moƴƴi ko baɗɗo deftere docteur o gad baɗɗo. So tawi woni erreraji fala talumuni wa lumu sahib alkitab aw mualifu lkitab. So tawi woni erreraji woni hen woto ñiŋe kaaloɗo ñiŋe baɗɗo deftere o binduɗo bindande woni koye deftere gadden deftere nde elle en kaalino haala mayre wono nde wiyete wiyete ko alhilamu malaki taamu malikatu nahli docteur siraz albert holbe ha docteur johanna sadir ko ɓeeɗo mbaɗini ewa ɗum noon ndeto nde kaalni adan kadi jiida ndeɗo bande basalle e laay e jumiri e habba sawda jiida ndeɗo kadi e voilà noon ɗum ɗo woni jiimi ga e wittojam e defte ɗe janganmi mi wona docteur wona infirmier koko jiimi tan ene winda e defte teene winduɓe kadi ko yaaɓe ha keeɓe doctorat ji mumen ko janguɓe jalti ko université ji mawɗi ko hen kadi janguinta kadi defte ɗe ko tataɗe nom sikkani so erreur aji gona hen no e waɗi fo noon mbimi fala talumuni wa lumu sahib alkitab woto ñiŋe toñe kam de toñe ñiŋoye e joom deftere o e man fotɗo joni hunde e ɗereji kadi makko on mi haɗɗo on kadi.